assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV caggal yettudal en juule nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe men en jetti halifaɓe men diine en jetti halifaɓe men aada en jetti Allah hande kadi nde Allah hokki men cellal e coftal ha mbawɗen arde joddade bandiraɓe men e émission men mo gowɗen joddade woni gonka rendo men taw ko bani mon debbo ɓinguel mon sehil mon Dieynaba Adam Ba debbo mo Seno Waali wowi ɗo wande mon kala ñande altine so yi ha woni 10h yaade 11h eyyi hande émission meɗen hande gonka rendo men hande dogata koye fina tawa fulɓe e nder ɗum hande Allah ne hokki meɗen hande mawɗo leñol ne hokki men gandu leñol gandu mawɗo ne hokki men kadi jiɗaɗo e leñol hono feewi on woni on gorko mbo gawinane leydi men leydi Nioro ko o woni Bassirou Amadou Tidiane Ba noddirteɗo Koda Ba ceerno Bassirou bisimilla ma e dinguiral he bisimilla ma e émission men he ha mbawata salminde bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. eyyi marhaba ko yettore Allah tan mbiɗa wetti hande no feewi e joɗodade e maɗa an Dieynaba Mari Baba Gallo Coutel ma mbiyen Dieynaba Adam Ba saabu ka ɓiɗɗo ka korsuɗo bamma kadi giɗo joddade e ma nde ɗo jonde ko weltare kono kadi ko weltorade kadi puɗɗorguel bolle habrirde Ayaw wonande wiyetede TV Pinal walla Pinal TV sabu ɗum ɗo ɓooyi dartede heɓaka kono Allah newani men dariɓe hen ɓe eɓe jette ɓe darima darde sagat ɓe darima darde fodde ɓe darima kala ko foti waɗede so ɗum ɓenni mbiɗa salmina ɓiɓɓe mbimi wonki rendo en kala jaɓɓortoɓe mooso dusira yomre hottiroɓe mbarago jarnira keddam wuurɓe kajam kaynoɗam e keddam ɓeɗon ɓe ganduɗa wujotoɓe keccam tufoɓe kaɗam kala toɓe tawa ɓe calminama ɓe jettama ɓe juurama ko weltare mawde tan min tawede ɗo e weltare kadi onon wattordemi e bismademi ɗo ha mbawen yewtude fulɓe ko fewti e pinal munen eyyi bisimilla ma bismama kadi konngol beltima kadi a jarama Allah jarama gaɗum hande hebdema ɗo hande ko weltare mawde wonanami minen gollo Pinal TV wonani kadi ɓippullo kadi kala to wawi wonde eyyi ceerno Bassirou wondude e gandal ma mawgal jajgal ko fate fina tawa fulɓe holko woni pullo eyyi Dieynaba Mari Ba pullo ko neɗɗo noon jeeyaɗo e leñol fulɓe ko wiyete ko pulagu e pulagu ngu ko hunde somde gueɗe kewɗe pulagu ne soomi ɗemgal ina soomi pinal ina soomi faggudu ina soomi gueɗe kewɗe eywa ko ɗum noon keewal mabɓe kamɓe ɓeɗon yimɓe hertoriɓe ɗemgal munen e pinal munen e faggudu munen ko ɓeɗon mbiyete fulɓe ko leñol e nder leƴƴi aduna goto o noon wiye pullo joni noon biyaɗo pullo o ene jogui no siforto omo jogui no ɓornoto kaddule makko ene jogui gollal ngal o andira ene jogui diine mo rewata ene jogui gurdam makko yaha garta ko toppiti omo jogui faggudu makko ko faggi omo jogui jelogal ngal ina jelamo e nder leƴƴi keddiɗi ha ande oɗo koye ngol leñol jeeya ko ɗum ɗon fof rendata holla oɗo ko pullo eyyi ko sifa omo jogui sifaji noon sifaji ne heewi e fulɓe ko yimɓe sortiɓe ina heewe mabɓe kadi ko joom en mbaadi ina heewe mabɓe ko jogiiɓe cukuli dimi ina heewe mabɓe ko yimɓe ɓe ngannduɗaa jogiiɓe ndaarɗe hakkunde ɓe keewan tan futtinde neɗɗo gite ɓe gujjan neɗɗo yidere
kono taɓe gaynima ina heewe maɓɓe kadi feƴƴitiɓe hakkillaji haalde hoore mum noon weeɓani nde wonno laaɓi yuutata ko hoore mum yooɗi koye huno ko goɗɗo eyyi ko ɗum ɗon woni ko wiyete ko pullo noon asalan golle muɗum andira ko gaynaka margol daabeje noon ko nayi be e baali pucci e bamɗi ha yetti guertoɗe e ɗeɗon gueɗe foof jeeya koye pulago ha wonni to ɓe koddata safalɓe ɓe mara gueɗuɗi ɗum ɗon ko gollal maɓɓe ngal ɓe gandira te kala goppuɗo ngal yalti natte golle goɗɗe ittatama koye leñol he jeeyaɗa kono aɗa heewro kadi inde hesere nde wona kadi pullo o sabu wonto ɓiɓɓe fulɓe heewɓe sertuɓe golle jooɗotto kono so wiyama pullo nana yaaha won sifama ɓe dokkatama ko ɗum woni ko wiyete ko pullo yataw ina haala ɗemgal pulaako sa pullo yataw aɗa wawi ɗemgal ngal taw kalata ko ɗemgal leñol ngol joguiɗa ko pinal leñol ngol ɓornotoɗa kono leñol ngol ɓornoto comci muɗum cinkortoɗa ko noon kadi pullo sinkorto gollata kadi ko gollal ngal fulɓe gollata eywa peeje ma e feccorde maɗa foof tawa kadi ne serti liƴƴi keddiɗi kaɗa heɓtinire sabu kanon ko ɗum jalogal ngal ganduɗa ko wiyete ko pinal ko kono serda liƴƴi jiiduɗi guri ɓalli tawa aɗa wawi andude o foti wonde ko ngol leñol o foti wonde ko ngola leñol sa selani woppude ko tawɗa ko tan ko pinɗa tawɗa ko noddireɗa inde wonde eyyi a jarama ceerno Bassirou eyyi mi weltima e jaabol ma he joni eɗen gara e namdol men immol holto pullo immi ina wiya pullo ko e coppi immi ina wiya kadi ko e arabeɓe fulɓe gimmi hoto pullo immi eyyi pullo ko leñol afrique leñol afrique afrique noon adan askano kay asie tuggandema yemen ko ɗon ɓe puɗɗi faye dande niil kono asli fulɓe ɓe gummori koto fulukuru afrique to mbiyata la région des grands lacs leydi ndi beeli mawɗi diwan oɗon kewɗo beeli to wiyete centre africain zaire en ko toon wiya kamɓe gadi ummorade nde ɓe gummori toon ɓe ƴeŋti e maayo niil he haɓe gari hedde to wiyete somalie haɓe ŋabbiti ɓe gari to wiyete la nubie ancienne ɓe gari hakkude muɗum e éthiopie eywa won hen ko tacci yeehi diwan yemen ɓe gummi ɗon ɓe gari e diwan duniya ɓe koɗi ɗon e gure tappamaji helli e yoyo ɓe gone ɗon nokkuji mawɗi sa ƴeewi deftere amadou ampare ban jeddo dewal omo haala ɗeɗo gure to pulago wonno bewi ha yartodiri ha Allah adde mabɓe balawde ɓe pusi ɓe cari ɓe ngabbi dande nil noon ɗum woni fergo adango ummade ɓaliri fewde sahal ɓe perti toon kadi ɓe jeeni haɓe tacci maayo ngo e naage ennebi Moussa ɓe jeeyi ha to wiyete ɗure sinin to hayre Sinayi ɗo kadi ɓe duttiti ɓe gartite Afrique ɓe peri noon ɓe ɓaari bange hirnange e rewde jeerende mawde heedde e rewo Afrique haɓe ngari to wiyete la Cyrénaïque nde ɓe ngare ɗum ɓe telli ɓe ngare désert de Toussali professeur Henri Lot ne haala hen de la Fosse ina haala hen ɓeɗo ko dartiyankoɓe mawɓe kono ittata noon Flavie Joseph ko gando mawɗo kawrunoɗo e nangue e nebi Issa o windina le tableau des nations o haali hen noon o wi ɓiɓɓe Nuhu goto ne wiyeteno hen Cham o jibini ɓiɓɓe nayo o jibini hen Pout o jibini hen Canaan o jibini hen Cush o jibini hen Misrayna ɓe mbi Canaan o jooɗi leydi Canaan to Irak ko ɗon woni to mbimami Afrique askanoka e Asie eyi goɗɗo on aɗa jooɗi Cush to wiyete hande Soudan goɗɗo on joƴƴini wuuro Misra ngo on wiyete Misrayna Fout woni banggal hirnangue Libye to wiyete la Cyrénaïque kono oɗon nokku noon ɓe mbiyatno ɗum ko les Foutayen no windiri ni koye grec o winduno kono firta e français Foutankoɓe koɗi ko hirnangue Libye e nokku takkingo maayo haango wiyetego Atlante ɓe telliti e désert Toussali nate mabɓe nane wimbaluji kaaƴe ɗon ɓe gari ɓe telli e nder Mauritanie la dorsale de Mauritanie
ɗon to wiyete hayre ngal nate ɗe kadi eɗe ɗon aɗa yiya hen gacirɗe aɗa yiya hen dambi aɗa yiya hen batte nayyi e fulɓe morotoɓe ne jogui cette mumen ne canco eɗon nate fof tawa ɗon holli koɓe ndiwiɗe ɗon kono noon e histoire ɓe jiitirte ko le pasteur bovigien kaynako dewɗo e nagge ɓe telli e Fouta taɓal Ngeloba hanti ɓe caaki ɓe gari ɓe telli ha e nder leydi Bakunu e hunde Mauritanie to wiyete Masina Gadiɗo ɗum woni ko hedde Tichit en Adrar en ko toon woni toɓe mbaɗi ne'ande mabɓe mawde nde yeehi ha ɓooyi noon hunde e bakunankoɓe peri ɓarti funnague jeehi Masina e woɓɓe ɓe telli batte Kareli Safal e Kareli Almada Batoun en ha yetti enam e Espagne naaɓe ene jana e mabɓe ne kona ɓe eywa kadi yooro ari yanti hen ɓe gabbiti e beeli mawɗi he ɗum ɓe mbiyata calli biyeteɗi dalliji haɓe tacci maayo Sénégal ɗum addi noon konngol rewo ronka nde worgo hoɗa ɓe naato e Sénégal kono to mari ɗo pulago o ɓooyi ñiɓde ɗo yettaki Mauritanie nder muɗum dande maayo telloyaki Sénégal ga Adora diwan oɗo biyeteɗo Bakunu e Kingi Diawara ko ɗon ɓe ɓurno wonde saabu oɗon nokku ko nanata ɗon Kingi o seɓɓe ɓe tawɗon ɓe mbawa wiide kiiɗi ndi ko fulɓe mbatti wiide men to perɗe leydi men kiiɗdi o noon ɗe o ene sattiriɓe ɓe mbiya Kingi eyyi kono ko fulɓe dokki inde nde ko kiiɗdi Fouta kiiɗdi ko ɗon ɓe gonno joni noon nokku oya to mbimo no Fouta o to hoɗno ɗo ɗon noon iwdi ɓen mbiyete les Foutayen ɗum noon woni fergo funnague fewde hirnague nde ɓe gari noon haɓe jetti kala to ɓe jeehi maayo Gueƴ Faloɓe ɓe mbi ndeka noon ngoɗo maayo koko geƴƴili men ngo koko geƴƴi men ɗo addi geƴƴalal eyyi to jaaɗen fof ngo faloto men ɓe telli haɓe naate Fouta Toro ha hunde feeri hen kadi ummori e ferlo e wenduyeɓe gummi Asnde Balla ɓe jeehi hanti ɓe kucci Gaabo haɓe naato e Guinée Bissau e Guinée ɓe tawi toon Jalonko Dugu en kadi ɓe joƴƴitoy toon ɓe guinniri Fouta kadi no Fouta kindi koto men Fouta taɓal Ngeloba ko hakkude Algérie Maroc e Mauritanie Fouta Toro ko Toro tawa toon ɓe guinniri ɗum Fouta Toro Jalonko Dugu en ɓene ɗe ɓenne kadi ko leñol gongol ɓe teeti leydi mumen ɓe guinniri ɗo ko Fouta Jalonkoɓe ɗum ɗo Foutaji ɗi ko ni gardi Pulago ko ni sarori hanti ko yeehi Masina ko ummi Masina Gadiɗo mo Mauritanie hucci Masina ngoy to e nangue arɗoma kam eyyi min paami Pulago nde ko to immi to ne woɗɗi ne woɗɗi eyyi a jarama kadi eyyi namdi men man tarɓol joguiɗen ngol hol nokkuji e nder windere he mbawɗen yiide Pulago walla fina tawa fulɓe holto pullo tawate e nder adunaji he fulɓe tawe e yoga e leyɗele to Soudan to won heddiɓe toon ha joni a faami sabu to nanata inde Toro e Nioro fof ko toon les collines de la Nibi kaaƴe Nibi ɗe ko ɗon liƴƴi ɗiɗi gonno ɗon ɓeɗon ɓe to mbiyete ko Toro ɓe to mbiyete ko Nioro nde ɓe ngari ga ha ga kadi inde nde kadi hokka Nioro ngo joguiɗen ngo wongo ngo kadi wonoyi Nioro Sénégal Toro kadi caggal nde woni to Nibi nder Soudan rutti kadi ɓe garti kadi ga Toro kadi innira ga nokku baɗɗiɗo maayo hunde ne Sénégal hunde ne Mauritanie toon ko toon ummora joni noon toon eɓe keddi toon ha joni eɓe nder leydi Tchad eɓe nder leydi Misra ɓe mbiyete toon ko Fullan eyyi eɓe nder leydi Mali eɓe nder leydi Mauritanie eɓe nder leydi Sénégal eɓe nder leydi Guinée Bissau eɓe Gambie eɓe Sierra Leone eɓe e Guinée Conakry eɓe hay seeɗa e Libéria eywa hunde noon hande wonko naati e Côte d'Ivoire alano toon eyyi kono Ghana hande ne waɗi fulɓe Burkina Faso ne waɗi fulɓe eywa Benin ne waɗi fulɓe eywa Nigéria ene waɗi fulɓe Niger ne waɗi eywa Centrafrique e Cameroun ne waɗi ɗeɗo kanko leñol jaajgol woni hen eɓe keewi hen eɓe joni hen fulɓe tawete e nder windere ko ɗum ko jiida noon hande ko daayigol ari ɗanle ngari ko ala to lobbudu wone aduna he to pullo ala ɗum noon ɗum ko ɗanle ɗe gaddi ɗum kono Pulago ne yaaji e nder Afrique kono koɓe Afrique naaɓe ɓe jatte koye leƴƴi Afrique saabu leñol andirtake tan ko batte tawama nokku mani to jeyaka andirte koye heɗɗere ƴiƴam ƴiƴam waɗi ko keɗɗe tati heɗɗere Souter heɗɗere Reta e heɗɗere Djebo
sutere woni yummare nde nde ɗon jibini keɗɗe keddiɗe ɗe keɗɗe keddiɗe so jeehi kala ne nokku wayi wayloto abbo ene nokku o wayni ɗum noon ko nanata nde seeno way fof gundoji mum mbaya eywa ko ɗum addi neɗɗo no yehi to joni ummi Afrique ga naati Europe jangol ngol ne wayni wayli ngurɓando wayli tagoni ndi wayli cohirɗe ɗe wayli hay kine ɗe haɓe mbawa muñde jangol ngol ki gudde kine ɗe paɗna Allah kala to waɗma o hokkete naɗa wuurda ɗon ɗum noon ɓalli ɗi mbayli ngabbi hen ha so kuɗol ne leeli e nder glace aɗa yiya ɗum jiya ɗaɗi mabɓe aɗa nde lelore ɓalli mabɓe ne bayni ɓe danwiti yaaruɓe to ɓe olɗi woni chinois en ɗum noon a nana l'homme néandertal a nana l'homme de Chancelade ɓe nana ɗon goɗɗo on ɓe mbiya ɗum le Cro-Magnon ewa ɓe mbiya oyto l'homme de Pékin woni keɗɗe ɗeɗo tati ɗe jibini ɗe kono ko yummare nde pullo hen boɗejo e ɓalejo ɓe fof ɓe jogii ko heɗɗere sutere ɗum noon hollata ko heɗɗere ɓaleɓe ɓe jogii donc koɓe ɓe jeeya koye Afrique ko ɗum jibini ɗum on faami weltima kadi e jabbol ma e jabbol nayɓol jogimi o holtan ko fulɓe fof ndendi e nder less duuli baba Adama hen tawa ɗum ɗo ɗo yiya fof tawa ko fulɓe tan tawate ɗon e kadi holko serni en cergal hakkude fulɓe ko holɗum fulɓe Mauritanie ngoodi fulɓe Mali ngoodi fulɓe Cameroun fulɓe Guinée holtan ko woni cergal hakkude mumen sa yi ɓeɗo tan aɗa andi ko cergal woni hakkude mumen o ko o pullo o ko o pullo eyyi aɗa andi Moustapha Boly Kane gaddiraɗo Kane Saydou ko anthropologue historien kadi ko sociologue kanko haali hen ko heewi o leñol kala nde heeriɗi ngol wonata leñol ma irɗa ma faggo e leƴƴi paggo e mum ma wooda wontuɓe leƴƴi goɗɗi kadi ma wooda iwɓe e leƴƴi goɗɗi gontaɓe kamɓe fulɓe ɓe o wi hay ndiyam meham tan nafata hay hunde o ma wooda ko woni hen kone nafa ma wooda ko waɗa e nde nafa o wi ne ndiyam heeɗiri ni leñol hanani heeɗirde noon ɗum noon sa yi yimɓe ɓe eɓe ceerta eɓe ndendi kam kamɓe fof eɓe jiiɗi daabeji eɓe ndendi kam banggal cohirɗe taggodi mabɓe won noon to ɓe natodiri e leƴƴi goɗɗi ko wayno nder Fouta Tooro hande eɓe jotodiri e leƴƴi goɗɗi kewɗi nattuɗi ɓe nde wonno pullo sa ƴeewi tuggandema Atlantique ha mer Rouge ɓe goni koye Sahel ɗum woni ko mbiyeten ko e pulaar jeeri jeerende mawde nde toɓetake nde heediɓe rewo ɗum woni Sahel ɓaleeri o heedi toon cukkiri e toɓo so sukkiɗi noon niɓɓiɗan ko niɓɓiɗi ko wonata koko ɓalwi ɗum wiyete leydi ɓaleeri wonɓe toon ɓe mbiye ɓaleɓe en mbirataɓe ɓaleɓe batte ɗen ɓuuri ɓe wojjude mbiratenɓe noon ko toon leyɗele ɗe ko cukkuɗe ko niɓɓiɗde ko leydi ɓaleeri ko wonata toon ko yimɓe ɓaleɓe gawa ko ceene ne fooyni leɗɗe ngala ɓeɗon goni raneɓe e woɗeɓe hakkude ɗo pullo woni naawo pullo so wojji wiya ko bonnani so ɓalwi wiya bonnani wonno woni ko keerol hakkude ɓaleɓe e woɗeɓe omo soccodira e leƴƴi daneji ɗi omo soccodira e leƴƴi ɓaleji ɗi ɗum waɗi noon omo faggo hen o resa hen o ɓama woda hen ko arti ɓaleɓe woda ko arti ɗo woɓɓe ɓe keddo nawɗo hakkude ɗo ɓama couleur hakkudejo ɗum woni goobu hakkudejo ko ɗum waɗi nokku fof noon hen e leydi to gonɗa ken feccaɓe hayso en tammodiren en mbaɗi leyɗele tubakoɓe gari nde ɓe jahata nde wonno en kabtimaɓe ɓe gandi so ɗeɗo doole keddima ɓe keɓata gueɗal e nder Afrique ɓe peccime ɓe mbaɗi men ƴeele ɓe mbaɗi leyɗele taƴre fof yaade leydi sa yaade leydi noon ndewata ko sariyaji mum ndewata ko neesu mum kadi koddata kadi koye leƴƴi goɗɗi ɗiɗon hodduɓe safalɓe ɓe soɓe kaali ma wod safalore naatde hen hodduɓe jolfuɓe ma jolfe naata hen enen hodduɓe sarakulleɓe soninkoɓe kanume bamarankoɓe ma wor ko ƴettude hodduɓe mocinkoɓe woda ko ɓami hen hoɗɓe Nigéria ɓe ma ɓame hawsare ɗum noon wona kadi sababu seerde ɗemgal ngal natta nandirde no feewi goto fof jiggo e goɗɗum ɗum woppa ko jeeyano ko eyyi ɗum ɗo woni leñol herɗata leñol irɗam Seydi Ba ya wurcella ɗum gurdam ma ne waɗi nafoore eyyi ceerno Basirou eɗen gara e namdal men joyɓal holko mbawɗa haalande en e dow sarƴeji fulɓe
mbaddi hakkunde mumen woni harmeji jeeɗiɗi fulɓe jogino gila ko ɓooyi eyi ɓe mbatti ɗum harameji jeeɗiɗi kono noon ko adi wona harameji jeeɗiɗi wiyete ko waɗa miɗe woɗi wadde hunde firti ko miɗe woɗɗiti hunde manire mi waɗatane miɗe woɗɗinde eyi ko woɗɗa fof noon wona waɗa eyi ɗum noon ɓe piɓodirino e joomiɓe ɗum woni geno tedduɗo towɗo on woni joomiraɗo so tawi on sa'a eɓe ndewa Allah ɓe kuccitanno ko funnangue so tawi nangue ne fuɗa so ɓe kucciti funnangue so nangue ne fuɗa ɓe mbiya joomiraɗo tedduɗo towɗo buuɗal yurmede geno ƴesima e binde geno ko ɗo noon addi wona nangue ɓe ndewanno ko joomiraɗo ɓe ndewanno ko geno ɓe ndewanno geno woni Allah eywa sabu woɓɓe mbiyata ko ɓe ndewanno nangue ɓe ndewatano nangue ɓe ndewanno ko geno sabu sa yi ɓe mbi buuɗal yurmede geno tedduɗo towɗo firti ko geno jeeyi buuɗal ngal ɗum woni nangue gue ɗum firti ko Allah ɓe ndewanno joni noon ɓe wiya buuɗal yurmede geno tedduɗo towɗo ƴesima e binde geno yo jaam ñalluɗo ñalluɗa yo jaam ñallu haa to ciñsiñɗe ma kaaɗi jawdi e ɓiɓɓe nani sari o yitere ma reena joni noon ɓe mbiya min goɗɗitima min piɓanima fimde nde min piptata amin cottira ɗum ƴiƴam sagataɓe e biigi e gayi e pucci ɗum noon holko woni ɓe mbi min penata woni ɗeɗo min kulata min toñata min gujjata min kodota ko ɗum woni min monota ko neɗɗo monade woni janfa ko arab eyyi min gopata joomi amen ɗum woni min taƴata debbo janano eywa min bonnata jikke kala ko daña ina renda ɗum ɗo ɓe piɓani joomiɓe kala baɗɗo ɗum noon wooda boomare arde maɓɓe ɓe jiilo baɗɗo ɗum o woɓɓe hen ɓe piyan ɗum woɓɓe hen ɓe cakkono ɗum ɗum woni ko mbiyata min cottiri ɗum sagataɓe min cottiri ɗumen biigi min cottiri ɗumen gayi min cottiri ɗumen pucci ɗum noon ɓe dokka puccu neɗɗo beele baraji ɗi ɗum woni moƴƴere nde fewnita bonande nde walla so waɗi ko bonande mawde ɓe mbaramo walla ɓe kirsanamo nagge walla ɓe kirsanamo gaari ko ɗum noon woni ɓe piɓodirno e joomiraɗo so tawi tan joomiraɗo waɗe maɓɓe ko wayno boomare mawde sattude ɓe ganda wonko ɓe mbaɗi koɓe potani wadde ɓe jiilo baɗɗo ɗum o ɗum woni on rewne lawol Allah artira jaam ko ɗum noon woni eɓe goɗi fende eɓe goɗi hulde eɓe goɗi bonnude jikke eɓe goɗi toñde eɓe goɗi kadi koɓe mbiyata ko wujjude eɓe goɗi janfade neɗɗo ɗum woni ko wiyete hodo hodade neɗɗo tinani tan mbaɗa ɗum ko sikkama eyyi ɗum woni monade neɗɗo ɗum ɓe goɗi joni noon tawde nde islam ari nde noon addi ko harameji tati haram o noon ko arab joni noon ɗum woni ko mbiyeten ko woɗa mbeɗe woɗɗi hunde manire woɗɗitade hunde salo wadde ɗum eyyi ko ɗum addi ɗum noon ɓe piɓodirno e jomiraɗo awa Allah addi kadi diine kala ko ɓe mbino moƴƴari ko diine islam nde ari kadi ɓe harmini ɗeɗon gueɗe ewa ko ɗum ɗon woni kam koɓe piɓodirno e jomiraɗo kadi ɓe keeɓi hen moƴƴere ha no feewi kala kadi baɗɗo bonande ɓe ne'a ɗum eyyi ko noon way eyi mi faami nden ko ɗum addi harmeji jeeɗiɗi joni namdal joguimi ngal caggal ngam jokkidde namde men ɗe e dow namdal gandanɗa hoorema kala golloɓe e Pinal TV e yeeɓoɓe Pinal TV e yiɓɓe Pinal TV yaara yeeso ina jiiɗi hebde yiyande ma an Bassirou Amadou Tidiane Ba to Gawi Nane andi Pinal TV woodi
Pinal TV holno waɗata hono wawata wadde ngam rendinde kala dendangal fina tawaji fulɓe to goni e less duule Baba Adama ɗe e kadi hono fulɓe Sénégal hono jiidata ko e mumen e Pinal TV fulɓe Mauritanie hono jiidata ko e mumen e Pinal TV kala pullo to wawi wonde hono yiida hoore mum e Pinal TV. eyi Pinal TV ko eɓɓore moƴƴere nde ngannduɗaa leñol men ngol ngol ɗawa e kabrirɗe ayaw beeli keewɗi kala to TV woni ne heewi leñol ngol heɓata heen ko haandi ko sabu leñol ngol heewi ngol sari kono noon e leydi tawi ko ɓiɓɓe leydi e poti heɓde heen geɗal timmungal kono tawde noon gooto fof ko willooɓe meeɗen enen ne etiɗen ƴeewde ne keɓirɗen enen nen to mbawɗen haalde e hollirde holi enen sabu hannde so jeere pine dawama tawa eɗen mbaawa addude ko meeɗen ɗum noon ko wurtinde fina tawa eywa hannde ko naange moɗam pinalaagu mi moɗa pinal ma ewo mi heddoro ngal am ɗum noon holko naane en kaalino ɗo haala ngaynaaka fulɓe haɗiɓe heɓde jeyal leydi e ñiiɓde e heɓde geɗe keewɗe ko ngaynaaka ga sabu neɗɗo mo ñiiɓaani mahata waɗa tan ko looci huɗo waɗa tan ko looci leɗɗe kanon ɓe huɗo ɗum ɗon kadi jaranaani ɗum maade sabu so jawdi natti haara tan o eggano acca ɗum noon weso o mahii ko tampinan hoore makko tan sabu so ndiyam heɓaaki ɓe njahan so ñabbuuli bonɗi jana e maɓɓe ɓe njahan so mbatti tooñeede jawdi maɓɓe no bonne ɓe njahan ɗum noon jaranaani ɓe maade kono noon so a yii yoga e fulɓe ko wayno Cameroun kala diwan rokka ɗon laamiiɗo ɓe ndendini laamiɓe ɓe fof ɓe mbaɗi laamiiɗo mawɗo gooto tawa hay so laamu hato jine maɓɓe ko wayno woteji haaldata koye laamiiɗo on ne wiya e dow oɗon mbaɗana amin ɗum min mballa mon ndiɗo juɓɓudi ne haani arde pulaagu fof ha renta tawi tan pulaagu sosirano kadi ko hono ɗum yo ɗemɗe fof ndende seeɗe heen kala ko jeeyano koye pulaagu ko jigga e leɗɗo e ɗemɗe goɗɗe ɗe itte heddoriɓe ɗemgal ngal tawa ɗum ɗo ko pulaar asli o watte heen fewne deftere saggitorde ɗum woni ko mbiyata ko dictionnaire tawa kala jannguɗo pulaar o janngata ko cilluko ka heddo noon goto fof to woni ɗo haala caltol pulaar muɗum kono jannguɓe ɓe kay ɓe gona ɗemgal guurngal sabu ɗemɗe ɗe fof ko noon ɗe gollira haɗe mbaawi rentinde yimɓe ɓe fof e ɗemgal gootal so wona ɗum en keɓata jam Pinal TV dariɓe heen ɓe mbaɗi geɗe mawɗe ɓe tinnima ha joni ne kay eɗen gullito leñol ngol yoɓe mballu sabu wonko manki sabu ko ma waɗo e satellite aduna fof wawa yiide nde ɓuren kadi yiyeede ɗum noon wallata meɗen ko yimɓeɓe ha joni goto fof waɗa junngo e poos goto fof to wawi wallirde yo wallir soto banggal laamu soko tawi koto banggal karallagal hande technologie mawɗo o so tawi kadi koto banggal ngalu goto fof ne hani addude hen ballal mum sabu télé ne wona ɗo taw aduna o fof ne rendimo a faami sabu on wawi wonde koto mari ɗo woni kono taw pulagu fof o nafata tawa kadi so yettima e wone nokku leyɗele ɗe fof fulɓe mun en mbawi addude ɗo neɗɗo mumen wona ɗo so yettima tawa leydi mun haalata haala mum haalata kadi ko ngal ɗemgal caltolngol ngal ɗemgal ko ɗum tawi tan pulagu waɗirano adan kono heɓani yarude yeeso rendinde fulɓe ɓe haaɓe mbawa yitodirde kamɓe fof kono ko sakkiti ko woodi juɓɓudi mbaylidi hen kono ko fodano adan ko kay hedde 2002 nde watte international nde eɓɓoje baɗanoɗe ɗe ɗe ndewaka so ɗe ndewanama tan no pulagu ɓuuri ɗo ewo kadi enen dari ɗen ko e wurtinde pinal men e wurnude ɗemgal men so pinal wuuri ɗemgal wuuri faggudu dañama leñol woodi ɗum noon ko wurnata men ko ɗum mbatten min joni mi añani neɗɗo haala ɗemgal jannat kono ko wiide fulɓe ɓe goto fof yo haalan ɓesgu mum nder galle muɗum ɓiɓɓe mum rontina ɗum ko jinnaɓe mum dontinno ɗum soko ɗemgal e pinal e needi ne ɗumen needi pulago to ɓe jeehi fof pullo ko lebbi jeegom kala to yeehi o wawa ngal ɗemgal ɗum hay so tindinaka o wawa kadi janngude ɗemɗe kewɗe ɓeydantuma tan ko ngalu sabu a wonata tumaranke to ɗe kalete sa ari to ɗe kalete tan joni joni a jokkodiran yimɓe a soccodiran e yimɓe a heɓan hen sehilaɓe ɗum noon
sa yiɗi humtude haaju ma walla to ma humtude haaju ma ko wono noon Pinal TV ko télé mo garɗo e sahaa mum poɗɗo walleede haa yetto tolno towol eyi jaram no wayno hojomaji men kuɓɓi joni calminali ɗi joguiɗa faade yeeɓiyankoɓe Pinal TV eyi dendagal yeeɓoɓe men e oɗo sahaa e dendagal heeɗiɓe konguɗi meɗen e ɓi pullo fof to woni so tawi ko ɗanniyanke muɗum so tawi ko gaynago mum so fecciram golle muɗum so ceerno mum ko wawi wonde fof so tawi tan ko ɓi mbimi walla beltortoɗo mbimi hay so wona ɓi mbimi mi salminimo mi wimo kadi yo Allah sellin doole yoɓe darano ɗeɗo gueɗe kay jangde e faggade e naatde e laamu kala fannu noon laamu yoɓe naaten ko ɗum tan ɓamtata leñol ngol amma en mbaɗani ɗum ko caggal tan jareten sa yi mi wonata soldat mi wonata gendarme mi wonata police ko ɓeɗon nde nangatuma a wi mi wonata kadi juge kadi soɓe nanguima ko on ñawoytuma so bande ala ɗon noon yurmino haɓno ɗum noon yimɓe en poti fertude guite men diine ko gonga ne Allah wini saɗa yiɗi diine rew Allah ko heddi ko harmi o sen goppani ɗum hay nokku en jaata ko ni tan gorete noon yo Allah wallu men diine iwruno men koɗo arabeɓe hande kamɓe ɓe mbaylima ɓe pamodiri e tubakoɓe ɓe batti wadde gueɗe kewɗe koɓe mbaɗatano hay makkankoɓe hande hay satellite aji ne mbaɗa gueɗe foof ne mbaɗa ɗum noon en poti hande fertude guite men jeenno aduna o yarata jaaden e jamanu kadi ndentoɗen gueɗe tati ha leñol ngol wuura go'o neɗɗo darma ha ɓooya tan condoɗa tan mbiya o ko sukuña so yeehi to wiyetake sukuña on mbasimo o natata koye leƴƴi goɗɗi batte hinde makko hanani yewademo guel baylel guel maccugel guel jawandel guel pulel guel torudel so neɗɗo sa yawi neɗɗo tan a wasan ɗum so yeehi to yawaka to teddina tan a wasimo kadi ko mbimi woto leñol heelɗu ko yo irɗu woɓɓe ne garane garde jettoɗe goɗɗe ɓe gari ɓe gonde men eɓe ndesodira e men eɓe jibini e nokku men ɗon ɓe ne'i ngal ɗemgal ɓe kalata ko pinal men ɓe jogui saha fof en ciftinaɓe batte yetto nde ande a jeeya kay amin jeeya ɗakko to so yeehi to siftintaki ɗo tan o kadi o wasama ɗum ne jeeya ko usti pulago yimɓe fof ne jiiɗi rewɓe fulɓe ne ndesa goto fof so resi pullo farnorto eywa enen eɗen ela resde leƴƴi janani ɗi batten baɗiraɓe mabɓe ɓe fulɓe kamɓe noon ɓe ndesan rewɓe men ɓe mbatta baɗiraɓe men e leƴƴi goɗɗi ɗum kadi ne usta leñol hunde noon kono usto ɓeydotako so ɓooyi gasande ɗum noon yoɓe mbatta ɗo hakkille no feewi ɓe tinno ɓe mbasa yawde neɗɗo fof wonko ari nafde nde Allah wi teddini bani adama de o wiyani ñeeño walla pullo walla ɗum ɗo o wi ko bani adama kala ɓi adama omo rokki ɗum teddugal ɗum noon ko Allah teddini ko teddinen ɗum ewa ko ɗo yiɗnome e wasiyam kam ko wiyete ko konguɗi joɓnaɗi leñol ko ɗiɗo jogui noon e a jarama kadi a yettama kadi bammen ceerno men ceerno Basirou hande gonduɗen ɗo e yewtere meɗen e on calmini ɓi pullo kala to woni kala daaro Pinal TV kadi on calminama on juurama eɗen ñaagui Allah kadi Allah hokku en kadi yiide saha kadi garowo